weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to guetama to awoyni to madina alheri to kuccala to kidira wendu bosoya fm ref fm to teccan awoynada lobbudu barogal kundel ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno samasa to matam e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal pular e gardiɗi kabaruji men ma en jaaha to leydi Mauritanie kalene jillu Macky Sall waɗi e nder Nouakchott ma en kaale haare leñama guwangude e dal hoddel garbi to leydi Sénégal ma en kaale yontere tarɓire ko fate ñawore Khalifa Sall ma en kaale garmi ngara musɗo baɗɗo e nder jama hakkude almameɓe ɗiɗi e juma mo weeli ngara to leydi Mali ma en kaale jillu Ibrahima Boubacar Keita ɗamini wadde e nder 3e région walla mbiyen e nder Kuccala ma en kaale Afrique du Sud caɗele Jacob Zuma jogui e oɗo saaha to Congo Brazzaville ma en kaale ɓenningol Norbert Dabira to maison d'arrêt mo Brazzaville bisimilla mon e kettuki hoto goɗɗe joni jañuɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biir sappo lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he musidɗo mon Ghali Abouba leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie noon e tendir leydi Mauritanie kalane oɗo boñ biyeteɗo BNM ko boñ taweteɗo e nder leydi Mauritanie e nder ngo wuuro Nouakchott e nder on boñ noon waɗi yimɓe hewɓe teski e kala saaha haalisaji mumen enen corte enen dufte e nder on boñ taw wona e yamirore mumen tawa kadi tinani e ɗin loskoji noon yimɓe jeeɗiɗo pawama juuɗe mumen e ɗeɗo balle ɗiɗi fodde yimɓe sappo kadi ko adi ɗum tawa nagganoma e oɗo saaha sappo e jeeɗiɗo neɗɗo naggama ko fati ɗin losgoji e nder ɓen noon kadi hen joyo goppitama keeɓi ko wiyete liberté sous contrôle judiciaire ɓe goppitama yooɓe jaa galleji mabɓe taw noon eɓe keddo e heɗade justice e kala saaha eɓe mbawi noddede ha e oɗo saaha noon ɓurɗo tumede e guyka ha woni ko wiyete cerveau o ha e oɗo saaha koko doguine naati e soyde suwa yitede haalis ñamaɗo hen noon ene qime ha temedere e sappo e tati million taw ko haalis uguya ɗum ɗo noon tiri kebɗi mbiyen keɓɗen ɗum ɗo noon koye cigguiɗen ɗum koye jayde internet wiyetede Adrara info ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen jeehen mbaɗen tabal manggal jehen ha to hoddel garbi e nder hoddel garbi ene tawe toon wuuro wiyetego Medboukou e nder ngon wuuro noon e saaha kay mo yimɓe gone beelamma yangue ene gone beelamma yangue ko garmi gara lomti on beelamam garmi gara noon caggal kay goto e yimɓe taw ko jirwinannoɓe on kikide walla on ñalawma woni ko wiyete animateur nde o ƴettuno konngol makko noon o wone mantude kay omo haala kindeli tawateɗe e nder leydi Mauritanie ko nden tigui o limti hinde wayluɓe nde e hinde maccuɓe ko ɗin tigui ɗen kindeli o waɗi lesa caggal ɗum noon woni mettere yimɓe hewɓe waɗi hen noon haalaluji mettuɗi ha wonti haare ko ɗon tigui ɓooli jalti hakkude mabɓe yimɓe tato gañima hen gañande musɗe sappo e ngo neɗɗo naggama hen en tawe juuɗe gendarmerie e ngoɗo wuuro wiyetego Medboukou gañiɓe ɓe noon ɓenninama e cuuɗi cafriɗi wuuro wiyetego Koubeni mi ɓiyen noon ɗo garmi gara musu noon waɗi tigui koye nder ngoɗo wuuro taw ko wuuro wiyetego Medboukou tawatego tigui e nder hoddel garbi ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Ould Abdel Aziz o jabbinoma nando makko sehil makko Macky Sall ñande alhamisa sappo e alhamisa sanga waktu sappo e jeetaɓijo woni 18 heures o jabbimomo noon to boowal laali duwaji international umtum singal Nouakchott omo yaaduno kanko hoorejo leydi Mauritanie omo yaaduno e hoorejo jagorɗo makko Yahya Ould Hademi omo yaade directeur cabinet makko e chef d'état major armée général Mohamed Cheikh Ould Mohamed Ahmed omo yaade chef d'état major particulier makko e chef d'état major garde national waali wuuro Nouakchott banggue hirnangue e président communauté urbaine mo Nouakchott hoorejo leydi Macky Sall ene arde safi timmu ene arde seto timmuɗo e nder ɓen seto noon oɗon tawe hen Sidiki Kaba jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e gurdam Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi Elimane Kane ko jagorgal kalfinaɗo ndelam kuɓɓam leydi Sénégal
Aminata Mbengue Ndiaye ko jagorgal kalfinaɗo ko fate gaynaka e negol jawdi Ali Amara Gueye ko jagorgal kalfinaɗo ko fate awo e nder leydi Sénégal e gueɗe ngalu tawtego e nder maaje El Hadji Sy ko conseiller diplomatique Macky Sall ko mbiyen ko ɓeɗo woni ɓe Macky Sall arduno e jillu mum e nder wuuro Nouakchott aljuma hanki o noon hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal walla mbiyen hakkude hooreɓe leyɗe leydi ɗi ɓe ciifi ciifodiral manggal hakkude mabɓe sifande nde noon koko fate ƴoggol kay oɗo gaz taw ko nduɗo woyndu gaz woyndu mawdu innirandu hende yitandu kay hakkude maaje taw ko kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ɓe ciifodiri noon nde ɓe mbawata ƴogde on gaz kay tawa leyɗele ɗe ɗiɗi moni foof ene yiito hen hoore mum ha no hannirta ni woyndu ndu noon ko woyndu hewdu gaz no fewi hono mum meeɗa yiyede e nder Afrique de l'Ouest fodde temedde 4,5 milliards mètre cube gaz ene tawe e nder ndun woyndu sifande ɓurnode fadede nde noon ɓurno hakkillaji yimɓe foof gonno tawa kadi ko sifande ko fate awo nden sifande noon e oɗo saaha suwa sifede taw nde suwa sifede taw kono en ɗamini sifede ɗo e yesso ɗum foof noon e wade noon kamɓe ardiɓe leyɗele ɓe ɗiɗo mon e mabɓe foof huccodiri e jagorgal mum nde jagorɗe kay mbawata jokkodiral moƴƴal ɓe mbawa haaldude e kala saaha beele kay ndenka e jaam e kisale wona hakkude leyɗele ɗe ha ñande mayirde lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko nden tigui ɓe ɗamini sifde cifodiral ko fate awa hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi siftinde bandiraɓe noon ko guila lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ko guila nden cifodiral awa gasi hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ha joni koye on fannu keddoɗen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall mbiyan aljuma hanki o joddima e Sénégal naɓe ɓesgu Sénégal naɓe wurɓe e nder wuuro Nouakchott ko taari ɗum ɓe joddima noon to wiyete palais de congrès mo Nouakchott kanko hoorejo leydi Sénégal o holliri hen beela makko no fewi e joddade ɓesgu makko e jaɓɓolngal ɓe jaɓɓimo o holliri noon e oɗo saaha ala ko woni fandare makko ala ko woni himmu makko darde makko jamma e ñalawma so wona yo leydi Sénégal yaaru yesso yo ɓesgu leydi Sénégal naɓe wurɓe e nder Sénégal e wurɓe caggalidi foof ɓe guurata gurdam moƴƴam guura kadi e deyre o holliriɓe noon kanko noon ala ko woni fandare makko walla doole makko e kisal makko foof woni koye gollal wona e haala saabu gollal yimɓe hewɓe ala ko toppiti hande ala ko mbawi so wona haala noon Allah noon ñawrata o holli haɗani ɗon o holliri Allah ñawirta neɗɗo koye gollal mum wona e haala mum so tawi noon e nder leydi Sénégal jamma e ñalawma walla dariɓe ene golla kono noon kadi puɗal ha mutal walla dariɓe e haalde ene haala ala ko toppiti so wona haalde e ñingde laamu ngu e hollirde kay laamu ngu haydara gollani o holliri noon ko o haali noon ko ɓuuti holliri kala belaɗo e mettaɗo foof jiiɗo hande leydi Sénégal ene andi leydi Sénégal waylima leydi ndi ɓamtima no fewi e oɗo saaha o holliri kadi ko fate sifande ko fate awo eɗo e mayirɗe lewru mars ma cifodiral payidil ngal waɗa hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko fate awo ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e leegal bitegal sebha walla 5e ko leegal tawtegal e nder wuuro Nouakchott jamma aljuma ɓennu to ene wiyata aset mbiyen ko e nder centre bindirgol woni centre d'enrôlement ko nder ngal on centre waɗa janggu yimɓe jeeɗiɗo gari noon mbaɗi janggu mumen e on centre ɓe keeli bureau ji ɗi ɓe cari ɓe caaki kayitaji ɓe lanciti ɓe keeli bureau ji ɗi foof eɓe ƴeewa haalis ɓe tawi ɗon noon yimɓe tata taw ko joguinoɓe ndenka on centre woni gardien ji ɓe nogguiri men ha ɓiiti ɓe naati ɓe keeli centre o caggal noon nde policier ji noddani gari tigui mbaɗi losgoji men ɓe kolliri tigui wonde ɓe noon yanɓe ɗon ala ko ƴewanno so wona haalis kayitaji kewɗi noon carama cakama lincitama yimɓe hewɓe noon ɗum ne ñaawi hakkillaji mumen no fewi ko fotino centre d'enrôlement wiyede kay sasi eɓe gari jane e on centre keeli ɗum tawa kadi e nder ko ɓoyani ko e nder ngal leegal janggu musgu ne wanno e nder marché 5e e nder marché 5e noon ha bitika magasinaji tati kela toon tawa kadi ko magasinaji jeeyoji gueɗe ko fayno wayno tappiji e matalaji ɗum noon ɗiɗo centre uji ne ponno wonde tigui en nden ka laamu leydi dadiɓe leydi Mauritanie beele kay ngulkaji baɗi ni ene wasa wadde ɗum noon ene ñawi hakkillaji yimɓe hewɓe tawateɓe e nder ngoɗo wuuro Nouakchott koto leydi Sénégal paaden mbiyen oɗo saaha noon eɗen gona yontere tataɓire ko fate ñawgol o ñawore Khalifa Sall maire mo Dakar Khalifa Sall noon e oɗo saaha hakkille makko e fandare makko foof woni kay koye seedeji makko yimɓe hewɓe noon fodde yimɓe nogas ko wiyeteɓe seedeji taw ko seedeji ɗon yoga e mabɓe noddaɓe kay daari yesso e oɗo saaha foof gaddi ballal mumen ko fade oɗo biteɗo Khalifa Sall hono oɗo biteɗo Moussa Sy ko maire Parcelles Assainies o noon caggal nde daari yesso ɓeɗo yesso ñawoɓe holliri tigui
gila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeenayyi 1996 o ko conseiller municipal e nder maire mo Dakar o holliri kadi gila nden noon omo andi omo nana kadi ko wiyete caisse woni fond politique caisse d'avance ene tawe e nder ngon wuro e nder wuro Dakar e ɗin keesuji noon o holliri ɗin koppereji noon ɗen koppereji ko galleji sernaɓe mawɗi ɗi ala fof galle mo heɓani e ɗin haalisaji yimɓe hewɓe taw ko yimɓe dawrugol saaha fof ene nokkane e ɗin keesuji e kadi yimɓe mawɓe ko wayno nalankoɓe ko wayno Youssou Ndour o holliri Youssou Ndour e kala saaha mo ɗaɓini waɗode fijirde mum kay to wiyete Bercy ene heewi windude ɓattake namdo ballal ene heewi nokkanede e ɗin haalisaji ɗin haalisaji noon mbiyaɗi ñamama ko ɗin haalisaji tigui saabi ha oɗo biteɗo Khalifa Sall e oɗo saaha nanga udda to ribisa caggal on kadi ko oɗo biteɗo Moussa Sy maire mo Parcelles ko biyeteɗo Mamadou Diop mennoɗo wonde maire mo Dakar jaarowo e duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi o holliri kadi kanko guilay la saaha Senghor kay on kesne woodi o holliri kadi ko Moussa Sy haali ko fate galleji sernaɓe e ko fate yimɓe hewɓe nokkane e ɗin haalisaji kanko ñaawo o noon caggal nde o namdi Mamadou Diop so tawi kay ɗin haalisaji ɗi nokke so neɗɗo addinima facture tawi ko facture fenade ya nokkan ɗum e ɗin haalisaji e ndin mbadi beele aɗa nokkan ɗum caggal de juge o namdimo ngal namdal noon kanko Mamadou Diop o holliri hen mettere makko no feewi o wi on juge fotani namdademo namdal bangal ni sen ummima to wuro Dakar mbaɗen taɓande mawde jeehna ha to weeli ngara mbiyen aljuma hanki o koko hulɓini ko muusi ko hamni waɗi e nder ngoɗo wuro weeli ngara tawa kadi ɗum waɗi ko nder juma mawɗo juma biteɗo juma mawɗo walla grande mosquée mo weeli ngara mbiyen ko garmi ngara musɗo waɗi hakkude almameɓe ɗiɗo mbaɗi haare musde ha kay kufunaji caami kursaji taƴi bukke jawodiri e nder on juma caggal noon nde mone mabɓe fof wi ko kañum woni almami ratiɓe ko kañum julnata kan jama mbiyen ko hakkude noon oɗo biteɗo Chérif Boubacara Haydara lollirɗo mbayi e oɗo biteɗo Mamadou Wuri Diallo ko kamɓe ɗiɗo kamno caggal nde ɓe poɗodiri jamaka noon ha yimɓe hewɓe naati hen mbiyen guttu hakkude mabɓe noon waɗi tigui ko guila fuɗɗi ko guila ñande 4 lewru janvier caggal noon nde imam ratiɓe jama biteɗo ceerno Ibrahima Diallo yo welede Allah wona makko kanko e mayɓe juɓɓe ko guila o maayi guila nden noon jamaka waɗi ko landaji tati hen landa gota ko landa oɗo biteɗo Abdoul Qadir Diallo on noon ko ɓi imam cankiɗo o yimɓe hewɓe ene ndewi caggal makko ene bandimo ene mbiya ko kanko foti arde lomtade jamaka ko kanko foti lomtade bammakko landa ɗiɗaɓa ka noon ko landa galle Haydara walla mbiyen galle Sarifaɓe e gardogol Boubacara Haydara lorliɗo mbayi e landa tataɓi ka noon ko landa biteɗo Mamadou Wuri Diallo on kañum ne wi ko kañum wonno kañum woni nayiɓe ko kañum foti lomtade jamaka yen garmi ngara mus noon waɗi hakkude mabɓe ha kay oɗo biteɗo ha hakkude oɗo biteɗo Mamadou Wuri Diallo e Boubacar Haydara garmi ngara o noon ha Boubacar Haydara gañi hen gañande musno no fewi saabu hoore makko helama noon mbiyen ko gendarmerie mais wuro weeli ngara ko kañum tigui ari lombi hakkude mabɓe lombade hakkude mabɓe noon addani deede ko nden tigui ɓe noddi renfort fodde 50 gendarme ummi e diwan Kolda ko nden tigui jaam wawi artude hakkude mabɓe ɓe naggama noon almameɓe ɗiɗo ɓe e oɗo saaha eɗen molo Allah eɓe tawe tigui e cuuɗi eɓe coka e nder gendarmerie weeli ngara kamɓe jamaka noon e oɗo saaha koko soka ha tiiɗi coktirde mum nana e juuɗe gendarmerie ɓe kolliri noon so wona jaam e kisal arti hakkude mabɓe kay jamaka udditake ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen mbiyen laamu leydi Sénégal fandare mum e oɗo saaha ko ustude gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ɓurɗe sohlede kadi ha tengti e gueɗe ñameteɗe e oɗo saaha joni noon fandare mabɓe kay ko yidde ustude coggu locol mburu ɓe jiiɗi noon ko kala locol mburu yo buuɗe 3 CFA woni 3 francs CFA yo uste e coggu locol mburu ɓe puɗɗori noon ko ustude e coggu sac farine jaranoɗo 17200 francs wattama tigui 16200 e oɗo saaha fodde temedde ɗiɗi mbuɗu francs CFA ustama e kala saga farine mbiyen guila oɗo kabaru haala noon faade joni kan halɓe e jalluɓe tawateɓe e nder wuuro Dakar e nder leydi Sénégal kañumen foof nana cumbane sadio eɗen duwono Macky Sall e yaadi mum nde Allah ɓoynata ɗum joni Allah ɓoynata ɗumen e laamu he sen ummima to leydi Sénégal ko toon tigui payeten to leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi Mali e oɗo saaha woni koye keɓugal mum yidde wadde jillu mum e nder 3e région jillu makko e nder 3e région ha tengti e nder ngoɗo wuuro witego Kuccala e yontere fande noon ñande 15 e 16 lewru colte gonɗen ndu ko nden tigui o ɗamini wadde e Kuccala muyen noon o yahat toon noon ko uddi wawa fawde tufere arme ni ne maadi toon kay hôpital walla cuuɗi cafrirɗe mawɗi taw ko jaaduɗo e
jamanu mbiyano yudde kadi gede kewde taw ko gede pewnanode joni o yaha uddutoya ɗum yimɓe noon hono oɗo biteɗo Mamadou Traoré ko kañum woni président horadio RPM mo diwan Sikasso e yaadude e nango Dembélé jagorgal kalfinaɗo ko fate ndema ɓeɗo ɗin oɗon kadi jeeya ko e on diwan ɓen noon kollirima dia ko adi ko Ibrahima Boubacar Keita ne ara toon ɓe mbawa yuɓɓinde jaɓɓugal kay beele Ibrahima Boubacar Keita ne jaɓɓe toon jaɓɓugal payidingal no fewi ko ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalene ngoɗo wuuro witego Konna e nder Konna diwan Konna noon mbiyen aljuma ɓennuɗo o ko werla goto taw ko werla Jambour yahannoɓe Fouar ko kañumen tigui werla mabɓe yaɓɓe pettol werla mabɓe yaɓɓe pittol taw pittol ngol ko bombo fettine werla o yimɓe nayo mbasi hen pittali men chauffeur o e gorko goto yantude rewɓe ɗiɗo yimɓe hewɓe kadi gañima hen gañanɗe musde no fewi ene teska noon pitti baadi ni ne kewi e nder laaɓi wuuro leydi Mali ko ɓoyani ko noon mbiyen ñande nogas joyi lewru janvier maynu ndu ko nogas e jeegomo neɗɗo yaɓɓuno o werla men yaɓɓuno e pittol mbasi pittali men kañumen foof ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalenen e oɗo directeur général koninkoɓe halfinaɓe faggudu woni douane ko woni directeur général mo douane hono biyeteɗo Ali Coulibaly gila ñande jeegom lewru colte gonɗen du o serani e kala saaha nomde postoji mawɗi taw kadi ko yimɓe ɓe ɓuuri mantade ɓe ɓuuri hoolade e oɗo saaha noon ne teska kay gila o addi douane faade hande kala neɗɗo mo toɗɗi ne heesi kay taw ko neɗɗo poɗɗo toɗɗede o heewi wadde tigui ko tubakoɓe mbiyata ko un homme qu'il faut à la place qu'il faut kala mo toɗɗi tawata tawa kay koye fanda koye nafoore muɗum kala ala wondani e leñamago wondani e jiidamago walla heedamago e oɗo saaha noon fandare makko kay ko caggal nde laamu caggal kay nde woni fandare makko e oɗo saaha ko hitande ujunnaji 217 nde koninkoɓe faggudu woni douanier nde ɓe mbawata nannude e boñ leydi ndi 641 milliards 100 millions CFA mbiyan hite siftinde on noon hitande mayde 2017 nde ko 585 milliards ko ɗum tigui wonno koɓe nannuno e boñ leydi ndi hitande hikka nen eɓe jiiɗi ɓeydude dole mabɓe kay haaɓe mbawa addude 641 milliards 100 millions ɗum tigui woni koɓe namda yoɓe nanne boñ leydi Mali ha joni sen ummima to leydi Mali payaten ko to leydi Nigéria mbiyen justice leydi ndi tawa kadi ko fedde tafade ko fate haɓade mbuñari nden fedde noon fawi juude mum e yimɓe ɗiɗo tawa kadi ko jagge mawɗe e nder laamu leydi Nigéria yimɓe ɗiɗi ɓe noon tawa hen goto ne wiye Ibrahima Toumsa e miñi ko biyeteɗo Tijani Toumsa kamɓe noon ɓe tawa ko kamɓe ɗiɗo foof eɓe jogui fodde 86 werla tawa ko autoji personnel 86 voiture personnel ko ɗum tigui woni ko ɓe tawa eɓe jogui tawa e nder ɗin werlaji 86 werla ɓe tawa eɓe jogui personnel aji garɗi e nder galleji mabɓe hen nogas e tati werla ko blindé noon woni werla tawa hay sinno fiyande fellama mum kural ngal natata ɓe tawama kadi eɓe jogui galleji 4 garɗuyi e boowal manggal tawa kadi ɗiɗo nguɗo ngaalu foof ɓe déclarani yeeso ɓe kollirani laamu ngu wonde ko kamɓe jeeyi ɗum noon e oɗo saaha justice leydi Nigéria ne fawi mabɓe juuɗe ɓe kuccodirino e ñawoɓe kono ko ñande goo lewru mars ko nden tigui ñawore mabɓe uddite ha joni koto Afrique du Sud paɗen e oɗo saaha foof noon mbiyen Jacob Zuma hay sinno ne ɗano ko guitel gotel ɗanorto sababu kay caɗele dawrugol o jogui e oɗo saaha foof yimɓe hewɓe e nder leydi he ene gulla tigui yo wat ko wiyete démission yo wat ko wiyete destitué yo waɗe ko wiyete destitué noon woni tigui yo suudu sadiyankoɓe yo jooɗo camminamo ha laaɓa kano noon en ɗamina tan ne wawi ɓe mbasa yettoyade toon saabu ne ɗamina e ɗeɗo balle ma Jacob Zuma ma wat ko wiyete démissionné woppude golle e oɗo saaha fof kanko Jacob Zuma e oɗo biyeteɗo Cyril Ramaphosa tawa kadi ko kañum woni mawɗo oɗo saaha lamda l'ANC e oɗo saaha fof ɓe goni koko wiyete négociation koye kaldigal ɓe goni ene ɗamina tan ma Jacob Zuma ma démission Jacob Zuma noon e oɗo saaha woni koye diski woni koye ñagade kay ko fate caggal so woppi laamu beele ene wasa ñawede walla hay sinno ne ñaawe tawa ko laamu ngu jogoto fereji muɗum fereji ñawore nde koto leydi Congo Brazzaville paɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo général Norbert Dabira on noon ko menoɗo wonde ɓattiɗo Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi gila ñande 1 lewru janvier caggal nde o tumano ka yidde derguidde laamu hoorejo leydi ndi laamu hoorejo leydi ndi gila nden noon o wonno ti koko wiyete détention privative e oɗo saaha kanko Norbert Dabira mbiyen o ɓendinama tigui gila ñande talata o ɓendinama yeeso maison d'arrêt mo Brazzaville o tumdano coup d'état noon ko oɗo biyeteɗo Ñangambula noon kañum wonno chef d'état major
garde présidentiel tawa kadi kanko ardino koninkoɓe ɓe laafaji violé mbiyen on noon limojama e gollal gal mum ha laaɓi kono noon nanggaka e oɗo saaha nan yahay haaji mum koto leydi Libi paaɗen to leydi Libi noon kalen e Benghazi mbiyen ko wuro ɗiɗi ɓiyo e nder leydi Libi e nder ngon wuro noon aljuma hanki o ko janggu musgo waɗi e nder jama janggu musgo waɗi toon ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittari mumen fodde sappo e joyi neɗɗo wasi hen gañande musde siftinde en kadi ñande nogas e tati lewru janvier e nder ngon wuro e yesso jama ko janggu mbaguni wanno taw ko bomboje mbaɗano e nder jama e ngan sanga fodde capanɗe nayo neɗɗo wasino hen fittadu mum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar konngol men mbaynigo noon ko erade bandiraɓe ha tengti e rewɓe resaɓe e galleji nde mbattata hakkillaji mumen e ɓeɗo sukaɓe ɓeɓe neyi sukaɓe ɓeɓe gondi tawa ko sukaɓe ɓe yummum en ceera walla sukaɓe ɓe yummum en maayi nde won noon ala fof ko ɓuuri yurminade e cukalel ngel wurdani e yummum nde ɓe mbawata toppitade ɓen sukaɓe ɓe nanguiri ɗum ko sukaɓe nde wonno sukaɓe mabɓe ni nde won noon tampere jibingol ko yumma tan jeeyi kono barkingol nafoore ɓiɗɗo hay goto anda jeeyɗo ɗum teska noon e oɗo saaha e nder galleji men sukaɓe hewɓe ne tampa hen no fewi caggal gurdani e jinnaɓe mumen ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe men rewɓe neniraɓe men e goggiraɓe men nde toppito ɓeɗo sukaɓe mayiraɓe jinnaɓe mumen walla sukaɓe ɓe yumumen ceerani gurata gurdam moƴƴam e galleji he mone mabɓe foof yo nanguirɓe sukaɓe ɓe ko kanko jibini ɗumen nde won noon soɓe barkini janggo Allah andi nafu mo barke o haɗata musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi e sawta he ko musidɗo moon Seydou Moon Ghali Abouba.